oɗon jokkerade RFI Fulfulde yamde jeetati silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Abidjan leydi Côte d'Ivoire. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bismilla mon ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka. Niger waɗi lebbi tati hande ko yimɓe halfinaɓe ndenago natuno e dow doole e ley nokkuji société orano rewo ñame ɗum waɗi koye sahade luural teska hakkude société France gollowo e alhaali uranium e ardiɓe Niger horejo orano mining e nder Niger nangono e on saaha guila nden omo heddi e nangguede. To Éthiopie gomu toppitingo hakkeji yimɓe e nder leydi ndi limti goƴaji mabɓe ko fewti e rafi teddingol hakkeji yimɓe timtol golle mabɓe ngol ɓe waɗata hitande kala yaltinama. To Burkina Faso caggal duuɓi nayyi pewnugol e moƴƴitingol stade biyeteɗo 4 août ɓurɗo mawnude e leydi ndi joni o heɓidima gam yuɓɓinde follotiroji hakkude leyɗele auditugol ngol waɗi ko e dow weltare e tawtorede hooreɓe e leydi ndi. Tedduɓe bisimilla mon, on calminamon jettamon jurama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Niger puɗɗortoɗen waɗi lebbi tati joni ñande 5 e lewru jeeɓuru yimɓe halfinaɓe ndenago natuno e dow doole e ley nokkuji orano to ñame ɗum waɗuno ko e saaha nde luural teska hakkude société France gollowo e uranium kañum e hooreɓe Niger gila saminere laamu waɗi toon waɗi duuɓi ɗiɗi. Hoorejo orano mining e nder leydi ndi nanggano e on saaha gila nden omo heddi e nanguede e nokkuji DG DSE saldu halfinanu ndenago yaasi leydi Niger